Assalamu alaikum bandiraɓe heeɗiɓe. Amen calminon e inde Allah joom jamo jiɗɗo yimɓe fof nana kadi jaɓa lawol peewal ngol lelnigol beele ina mbawa dañjude makko jaam celluɗo ha abada. Amen belti hande no feewi e komin mbawi artude jokkande on yewtere mon lawol peewal. No hewɓe mon gandir ɗum ni ɗo jaraten e jangde men e bindi ceniɗe he gonɗen koye wittude e linjila deftere senide habrore kabaru moƴƴo paytuɗe e Yeesu almasihu. Dandowo o ina sertuno no feewi e yimɓe woɗɓe ɓe sabu ko kanko woni konngol gondunongol e Allah gila fuɗɗode feeñi e leydi e mbaadi neɗɗo. En jiine wonde Yeesu almasihu ko gooto e jibinede mum sabu ko mbomir jibini mbo e bawɗe ruuhu Allah. Yeesu ko gooto kadi e sifa mum sabu o jibidina koye sifa ceniɗo te o meeɗani bakkudinde. Ko fayti e golle makko noon hay gooto meeɗani wadde kawisaji o waɗi ɗi. Ko Yeesu ɓuri seytane seyɗineji e hendu e geej e nyaw wondude e mayde e bawɗe fof. Ko fayti e waaju makko hay nelaɓe añɓe makko kaali mbi min meeɗa yiide baɗono o gorko ni wawde haalde. Eyi Yeesu almasihu ko gooto tan e jibinede mum e sifa mum e golle mum wondude e waaju mum. Kono ɗum waɗani yimɓe fof andude ko Yeesu woni dandowo gummiɗo dow asman o. Ko ɓuri hewde bani Adamen keptinano ko Yeesu wonno gonga e gonga. Ɓe nangiri Yeesu tan ko annabi, kono ɓe keptinano ko Allah e hoore mum wonduno e mabɓe. Ardiɓe Yahudiyen ɓe kañumen kaaɗani tan e salade andudemo, kono kadi ɓe pewjatno ko no ɓe mbardimo. Hono noon e jangde men ɓennude en jangino no Yeesu furorirno sariyankoɓe ɓe e ardiɓe yettinoɓe sadaka ɓe sabu naafiqaagu mumen e negre mumen. Kono ɗin haalulaji Yeesu mbaɗani ɓe waccade koye mabɓe ardiɓe Yahudiyen ɓe miiju mumen ko woto hono warde Yeesu. Yeesu ina anduno no feewi e wonde koko maayoyta Yerusalem te ko ardiɓe Yahudiyen ɓe mbaroyta ɗum. Hono noon en jiino no Yeesu haalanirno almuɓe mum no sariyankoɓe ɓe e ardiɓe yettinoɓe sadaka ɓe jogori fawirde ɗum kuugal mayde mbaɗa ɗum e juuɗe laamu Rom ɓe jennambo ɓe cirƴe e makko ɓe karwisamo ɓe peŋambo e leggal. Kono balɗe tati caggal mum ma o wurtu. Ko noon Yeesu habiriri mayde mum e dow feŋirde he e gurtugol mum. Kono Yeesu almasihu haɗani tan e habrude no mayirta e ɗo mayata, kono e nde simore wonde yeeso men ma en jii kadi no o habrirno holi saha o jogori mayde. Joni noon jokken e linjila Macca e simore nawgas e jeegoɓire nde mbele nanen no Yeesu habrirno mayde mum e feŋirde he. Bindi ɗi mbi nden Yeesu gayni ɗin waajuji fof wi almuɓe mum ɓe oɗon gandi ko balɗe ɗiɗi keedi en e kewu dandore ngu te ɓi neɗɗo ma jagge feŋe. Mbele on nani ko Yeesu wi almuɓe mum ko? O andiniɓe e wonde ma yimɓe peŋmo nyande kewu dandore ngu. Te ɗum ina heewi mana no feewi. Nde jangatno ɗen e tawreta nde en kaalino ko fayti e kewu dandore ngu. Kewu dandore ngu e tubankore wiyete ko Pak. Ngu hawratno koye lewru Yahudu en adandu ina tolni e lewru tubakoɓe wiyetendu Marsa walla Awril. Hitande kala so ndun lewru darima Yahudu en ɓe ciftorat ko kewno e jamanu Musa nde leñol Israila en wonno maccuɓe lamɗo bonɗo biyeteɗo Firawuna. Allah e nder ñawore mum fewnde warino kala afa e kala galle misranajo mbele Firawuna ina woppa leñol Israila en hoto leydi mumen. Kono Allah rokkino kala gonɗinɗo ɗum laawol dandore. O rokkino Israila en yamirore o wi ɗumen kala galle yo hirsu dammuwol ngol ala ella momo ƴiƴam ɗam e damal galle he. Allah koko fodannoɓe wi mami yiɗam ƴiƴam mi rew e dow mon. Hono noon dammuwol ngol maaya ni afa galle o. Allah sotirimo ƴiƴam jawgel ngel.
hono noon hakki duuɓi 1500 yahudu en ɓe ina kirsa dammuli hitaande kala ngam mawninde ñalawma kew dandore ngu e siftorde no Allah dandiriɓe e maayde arnonde e leydi Misra nde. Kono Allah yiɗa ɓe ngona tan e siftorde ko ɓenni. Ko fayti e sadak dammuwol, Allah yiɗno ko ɓe ndaara yeeso ɓe jii ñalawma mo almasihu o jogori rufde ƴiiƴam mum e feŋirde he ngam dandude bakkudinoɓe ɓe e musiba ɓurɗo bonde e kala musiba, manam jeygol ngol ñifatangol. Ko maayde almasihu o e dow feŋirde he jogorno wonde sadak cakkitiɗo, sadak timmuɗo e laawol pewal ngol Allah lelningol. Allah fodina e gandal mum e wonde ma dandowo o ruf ƴiiƴam mum ñande kew dandore ngu, mbele ina timmina annama sadak dammuwol ngol, joofno feere nde Allah waɗno mbele dandude bakkudinoɓe ɓe e ñaawore mum fewne nde. Joni noon garten e linjila o. Bindi ɗi mbi, nden Yeesu gayni ɗin waajuji fof wi almuɓe mum ɓe, oɗon gandi ko balɗe 2 keedi en e kew dandore ngu, te ɓi neɗɗo o ma jagge feŋe. E on saha ardiɓe yettinoɓe sadak ɓe kañumen e hohoɓe leñol ɓe ndentoy galle hooreji yettinoɓe sadak biyeteɗo Kayif. Kamɓe fof ɓe ƴettidi pellital tuuntindademo, ɓe jaggamo, ɓe mbaramo. Aɓe mbiyatno en potani jaggudemo e nder kew he, mbele woto yimɓe ɓe jirgitade. E on saha gooto e 12 ɓe hono Judas Iskariot yehi to ardiɓe yettinoɓe sadak to wi ɗumen, somi addini on mo, holi ko jenotonmi? Ɓe limi 30 mbuɗu kaalis danejo ɓe tottimo. Tuggi nden o woni e yiilade musel no waɗirimo e juuɗe maɓɓe. E ñalawma gadano kew mburu mo ala lewire he, almuɓe ɓe ngari namni Yeesu mbi ɗum, holi to jiɗɗa min keblunoyma hirande kew dandore nde? O jaabiɓe o wi, jehe to saare to, naaton galle kaari mbiyon ɗum, ceerno o wi, waktu mum yoni, kadi koye galle ma he mawninta kew dandore ngu kañum e almuɓe mum. Almuɓe ɓe mbaɗi ko wino ɗumen ko, kebli hirande nde. Nden yehi ha kikiɗe, o joɗodi e almuɓe 12 ɓe, ɓe ngoni e hirtade. ɗo ɓe kirtoto ɗo, o wi, e goonga mbeɗa wiya on, ma gooto e mon jamfumi. Ɓe cuni no feewi, gooto e maɓɓe fof woni e namnade mo ina wiya, jomiraɗo, mbar wona min? O jaabi o wi, ko lombiɗɗo e am jungo mum e lahal o, ko on jamfotomi. Ɓi neɗɗo o nana yahata no windira fayde mum ni. Kono musiba wodani on jogorɗo jamfade mo, kanko ɓi neɗɗo o. Hay wasnode jomum jibinede ɓuratno e mum. Judas jogorɗo jamfade mo ƴetti konngol, namnimo wi, ceerno, mbar wona min? O jaabimo wi, ko an haaldi hunuko ma. ɗo ɓe kirtoto ɗo, Yeesu ƴetti mburu, caggal nde yetti Allah, taƴimo, totti almuɓe mum ɓe, wi ɗumen, ndehe ɗum ɗo ñamon, ko ɓandam. Kadi o ƴetti koppu ndiyam resen, caggal nde o yetti Allah, o tottiɓo wi, onon fof njare hen, ɗum ko ƴiiƴamam. Ƴiiƴam tabitinojam aadi keso o, ndufanan ɗam hewɓe ngam yaafuya bakkutuji mumen ɗam. Mboɗo wiya on, hankadi mi wonta yarɗam ɗo ndiyam resen haa ñande jaroyɗen kesam e nder laamu baabam. Ko ɗum ɗo winda e linjil, ko fayti e hirande sakkitere nde, nde Yeesu wonduno e almuɓe mum, hade mum rufde ƴiiƴam mum no sadak momtowo bakkutuji ni. En nani no Yeesu andiniri almuɓe mum 12 ɓe e wonde ma gooto e mumen jamfa ɗum. On ko Judas Iskariot. E gite yimɓe ɓe, Judas ko almude Yeesu aadiyanke, kono Judas woni e ɓernde mum tan ko kaalis e mbelemme aduna. Ko ɗum waɗno Judas yaade to ardiɓe yettinoɓe sadak wi ɗumen, somi addini on mo, holi ko jenotonmi? Ɓe limi 30 mbuɗu kaalis danejo ɓe tottimo. Te ciftoren kadi, ɗen geɗe fof mbaɗiri ko ngam timminde ko annabi Sakari haɓruno gila ko ɓooyi nde windi, wi, ma almasihu o jamfore 30 mbuɗu kaalis danejo. Kono e ko janguɗen hande ko fof ɓuri hen hewde mana ko haala Yeesu haalani almuɓe mum ka nde wo rendi e mumen mburu o e koppu o. Mbele on nani ko wiɓe,
jangiten ɗum. Bindi ɗi mbi, ɗo ɓe kirtuto ɗo Yeesu ƴetti mburu caggal nde yetti Allah taƴi mbu totti almumɓe wi ɗumen, ndehe ɗum ɗo nyamon ko ɓandam. Kadi o ƴetti koppu ndiyam resen caggal nde o yetti Allah o tottiɓe o wi, onon fof njare heen, ɗum ko ƴiƴamam, ƴiƴam tabitinojam aadi keso o, ndufanaɗam heewɓe ngam yaafuya bakkutuji mumen ɗam. Hono noon en jiino Yeesu waɗiri annamaji ɗiɗi e yeeso almumɓe, annamo mburu o wondude annamo koppu o. Mburu mo Yeesu taƴño rokki ɗum almum o annaminta ko ɓandu makko ndu o sakkani bani Adama en mbele ina daña jokkodirde e Allah ha abada. Ko fayti e koppu o noon, ngande ko ndiyam resen mboɗowam wonno heen, te ɗum annaminta ko ƴiƴam ɗam Yeesu almasihu jogorno rufde ngam yoɓande bani Adama en jobdi bakkatu mumen. Hono noon nde Yeesu ƴetti mburu o e koppu o yiɗno ko hollirde almuɓe makko e wonde addimo e aduna he ko rokkirde ɓandu makko e rufde ƴiƴam makko wona sadak timmuɗo. Kala gonɗo e aduna he alay sago ñaama yara ndiyam. Ko hono noonne kala jiɗɗo jokkodirde Allah ha abada alay sago jomum gonɗin e wonde Yeesu almasihu sakkima ɓandu mum e ƴiƴam mum. Ko ɗum woni feere nde Allah waɗno ngam dandude en e halkare nde bakkate addi nde. Ko noon Allah wawirta dandude en e ñawoore mum taw ina heddi e peewal mum. Ɗum noon bandiraɓe, so en ciftiri geɗel gotel tan e jangde men hande nde, yo taw ko ngel ɗo. Yeesu almasihu ardi e aduna he ko gaddanade mo jobdi bakkat ma, e ko raɓɓiɗi ko ɗum ɗo woni kabaru annabaɓe ɓe. Allah yaforto bakkutuji ma tan ko sababu nde ƴiƴam ɗam dandowo ceniɗo o rufanma ɗam. Laawol dandore ko laawol sadak timmuɗo. Hakke duuɓi ujunnaji Allah yamirno ko sadak jawdi. Ko ɗum woni aadi kiɗɗo mo Allah rokkuno annabaɓe mum. Kono ko Yeesu almasihu woni gaddunoɗo aadi keso o, sabu ko kanko timmini annama sadak jawdi o nde o rufi ƴiƴam makko e dow feŋirde he. Ko Yeesu almasihu e hoore mum woni jawdi cakkitindi mbarandi ñande kew dandore ngu, mbela kala gonɗinɗomo ina wona pewɗo e yeeso Allah. Ko ɗum waɗi bindi ceniɗi ɗi mbi, Yeesu almasihu layya men kew dandore o hirsama. Te ko ƴiƴam Yeesu ɗam lawƴanta en kala bakkat. E nder ɗum oɗon gandi wona geɗe ɗe ndumaki no kaalis walla kaŋŋini cotira ɗon e gurdam bolle puyɗi ɗam donɗon e taaniraɓe mon ɗam. Cotirɗon ko ƴiƴam almasihu korsuɗam ɗam, no ɗam jawgel ngel ala ella ala tundi ni. O suɓama ko adi aduna tagede. O feññinama e cakkitte aduna sababunde mon. Sababunde makko on gonɗini Allah. Mictuɗe no moƴƴi e ko janguɗen hande ko, sabu Allah ina yiɗi laɓɓinande on gongaji mawɗi gonɗi hen ɗi fof. E jangde men arode so Allah jaɓi, ma en jofnu darol kew dandore ngol. Kadi nanen no ardiɓe Yahudi en ɓe jaggiri Yeesu ngam warde ɗum. Yo moƴƴere Allah wone mon, te mictoɗon no moƴƴi ko winda e haala Allah he. Ko ƴiƴam Yeesu ɗam lawƴanta en kala bakkat.